ko kikide altine oro jawtudo ina hawri e nokas e jiodidi lewru maynudu o hirmi njum tagal takusan o benni nokku biyetedo beweji tawam dona jabbugal mantiningal sanne tagal jiotidal mabbe o benni o arti o refti njum walo nyande mum kanko cierno e sete mako kala be njofti ko patigal tawi non cierno said nuru baka e sete mum kala ngari no jabba demo njati e mako di ha nata guro patigal ngo de ge e njula tagal kongolo cierno abdul aziz gan ko cierno saidu nuru mele ko kanko ari jura de wala ala ko kanko kay woni jura cierno melad allah sallallahu alaihi wasallam wi heewi ƴettuɗo koyngal mum juuro yita ko on woni juureteɗo o on woni an mo nelaɗo allah haalanno min gettiriɗum allah yiide moon e altine oɗo baɗaɗo barki allah kadi subani amen altine subani amen ñalawma nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam min pawema ɗo gattuɗa aɗa artide duuɓi nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam capanɗe jeenayi e ɗiɗi capanɗe jeenayi e ɗiɗi min gettiriɗum allah itta capanɗe jeenayi e ɗiɗi beele ina woodi capanɗe jeenayi e ɗiɗi woodani ahan a yiɗi yiidude hen allah ittu ɗiɗɗi mbatta e jeenayi sappo e goho huwa wonti allah ɗo artidi kadi allah e on ndin mbaadi min jettirma ɗon allah min jettanma ɗon kadi allah min mbiya bamma anda lekki bamma anda piɓol kala ko ale bamma ko juule annabi juule annabi sella humtude haaju ko sella ko juulde ñalaɗo allah sallallahu alaihi wasallam yimɓe fof ina gandi hay goto yiyani ceerno amadou tidiani jeeyi ha hekkiti kala yiiɗo ceerno amadou tidiani yiirata ɗum koye mbaadi ñalaɗo allah ina moosa ñalawma talata o ko ɗon e paategale o ñalli caggal juulugol tisuba o juro yimo yumum cierno seydou nuru ba en caggal ɗum ko yetto yaade galle cierno mamadou alhaji ba kalifa galle o ngam jokkere en ɗam nde o immi toon tawi noon cierno seydou nuru ba ina mahi galle ina inira ɗum qibla teyni woni kuccitirɗe ɗiɗi ceerno udditanimo galle o e juuɗe muɗum malaɗe ɗe caggal ɗum o artiɗo jumamo ko wonko ɗon e paategal o juuri alhaji mamadou lamine ba caggal ɗum o arti galle ko ɗon